weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni ton gijilona sadela somana e nder galle ceerno abdoul cheikh silla kon waktu yoni hato kay heyɗe nder galle ceerno ahmadou tidiane alpha mama silaya eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal gila sappo e joyi lewru yawtundu kan laana iwnoka e nder diwan mbour ne tawe e nder leydi sénégal ene jolno ken tolno e capanɗe tato e jeenayo ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawola haɗo henna jiitaka hanke o holli ɗum horizon sa frontiére kolliti kaɗona goƴa no feewi to leydi mauritanie hoorejo leydi mouhamed cheikh al kaswani hanki o fawi tuufere ngam mahde galle kuɓɓama mo ganduɗa ma wonoye nder mum capanɗe jeetate goo million kopreje dollar capanɗe jeegom mégawatt ɗo e lebbi sappo e joyyi ngam wallide yoga e kuɓɓame nder leydi ndi to guine bissau gardiɗo armé leydi ndi waɗi erago faade koninkoɓe leydi ndi kala jiyaɗo ne jogui armé ko alda e yamirore ko satti koko fawete dow mum ngam jirtinde ngaluji giwoji e ɓena dawri yankoɓe herjo herjo leydi ndi to leydi mali nokku biteɗo seɓa bogo ko fiyande mawde wanno toon hewɓe ha dogui jalti nokkuji men armé leydi ndi holliti waɗi toon fiyande teɓɓiti kene tolno no gase goo joguitiɗo ko wona ɗum ko fandare mabɓe ko artirde ɓeena dognoɓe e nder ɗiɗon diwanuji to nigéria kene tolno e no gase jeegomo neɗɗo woni ko wara toon wonno koye camion mabɓe yaɓɓi ko pittol pettoje e nder état de borno kabruji men manamen ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque qiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto kiidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise walla mbiya abdoullahi guise 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama.
kadi salade adi furtunaji salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon koɓe sutowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawata ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yawata ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yawata ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirɗe joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow safriyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala omo tintina dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawe to wuuro teddungo woni Madina Gounass to legal Saraba docteur Djiby Sow ha to Daka omo tintina dendagal bandiraɓe kala omo tawe ɗo wuuro teddungo Daka ha caggal Daka kala docteur Djiby Sow ene jogui beelema wiide dendagal safriyankoɓe ɗumum kala omo jogui leɗɗe bittaɗe toon to leydi Mali ha tenti noon ngal leggal piitengala kumeni ganduɗa ene anda no feewi toon to Ségou e ko taari ɗum kala docteur Djiby Sow ene safra prostate nonne kadi hémorroïde gonɗo nder jalto bowal kala fibron kiis gonɗuɗo e neem ɓandu musoru koyɗe musoje koye musoje keceji musoje mo seydani memi walla cimmiɗo ha yetti ƴiƴam mum kala ɗaɓɓowo laabi ɗannungal danayal longal kala mum sa jokkodire docteur Djiby Sow ko hunde tawande fina tawa e nder ƴiƴam mabɓe kala sa yiiɗi jokkodirde e docteur Djiby Sow mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 70 85 72 47 tonggode leydi Sénégal mbaɗa 00 221 77 244 92 81 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare nogase jeenaya seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba ma en dia ha ton to kay haydi ceerno ahmadou tidiane alpha mamma siley ne salmina dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal umma islamique kala omo wayno ɗumen ngam faademo ton to daka mo madina gounasa ɗum noon wonata ko alhamisa paaduɗo heno so jomiraɗo haaji woni ɓaawo janngo omo wayno jinnaɗo makko tedduɗo hono ceerno makko ceerno ndiaye baro ton to nuwadibo kono ne kadi ɓesgu ceerno abdoullahi dia ton to ɓogge kono ne kadi ceerno yahya ba to rissa tola kono ne kadi ceerno hamidou bal ceerno hadi ba kamɓe ceerno ahmadou tidiane kane ton to fondo lappol palol dande maayo ngo rewayi worgo kala omo wayno ɗumen omo duwno ɗumen omo ñagui ɗumen duwawa kono ne kadi ceerno habousa diallo imam ratib mo kidira jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe kamɓe dental yiɗɓe ceerno ahmadou tidiane ba kala e dendagal kay heɗinaɓe ko taari ɗumen kala omo wayno ɗumen alhamisa ɓaawo janngo so haaji jomiraɗo ma o huccan toon to wuro teddungo madina gounas ngam tawtoroyede ɗi ñalɗi alliyankoji gonɗi e lulde mumena toon to daka mo madina gounas jayde mona jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene ɗoftodira e moon e nder jewkoli nayyi windere kala ñalawma hannde onon kono gase jeenayyi lewru avril woni duuɓi sappo ko jayde moon woni e kumpital weeyo jamma e ñalawma ene humpita moon ma jokkoyade to ɓuuri woɗɗoyde nder jewkoli windere kala ngam addande moon humpitoji ɓurɗi laabde nde tawno humpitade ɓuuri humpede ko jayde moon ko onon tan jeeyi hay goto on ndendani ɗum noon nanguena tiiɗa duuɓi mum sappo ñalawma hande o kumpital men ɗem ngala pula no mbiruɗen e gardidi kabruji men gila tan sappo e joyi lewru mars mayduɗo hen nan do wonande kay laana jolunoka ko ene tolno e capanɗe tato e jeenayo ɓen ɗannotoɓe ɗanle suuɗayre ne hen sukaɓe en nayo ɓen iwnoɓe e nder diwan mbour kan laana noon ha ñalawma hande o yiyaka ɓe paano ko toon to Europe ala kal ɗo wittoji mbaɗaka hen e wiide horizon sa frontiére ɗe erima état mo leydi sénégal ndewata wadde hen ballal manggal no feewi kono kadi wi monsieur dramé wonande kay kan laana iwno ko to wuro wiyetego teyba ñasi en ɓen kala ko ɗon ɓe jeeya ha o ñalawma hande noon ala e mabɓe kala nanaɗo ni jiitaɗo eɗe diƴƴe ɗeɓe ndewno gam yidde yaadeɓe toon to leyɗele Europe gartaten koye cuuɗi ñawoje ɗi leydi sénégal hande o woni kay dossier Mohamed Ngom di Farba Ngom maire de Agnam ko hande kay woni yurnitade beele jooma accite walla ala ɗum ko caggal ɗaɓɓale beele o accite taw koye dow sarɗi so tawi noon goɗa hir sara on ko ñalawma janggo jogori kay dossier mum udditede e yeeso juge ngam ƴeewede so tawi jomum ma waw accitede dow sarɗi taw koye caution walla ala ma joomum waw heddade toona goɗɗo kaya wonande kay oɗo saaha tawaɗo juuɗe ko Dawouda Ngom on noon komi ñuma Farba Ngom kame sehil mum biteɗo Abdoullah Aziz Kane kanko Abdou Aziz Kane noon Dawouda Ngom kala ko nangaɓe kanko Dawouda noon tumedemo wonande juuɗe moddude ko fati banggue capantati go milliard e nder temedere nogas e joyyi milliard mo tuuma ɗum wonande Mohamed Ngom di Farba Ngom hanki onon caggal nde ɓe daari e yeeso juge o ɓe ɓenninama ko wawi wonde kala ma en gartoy on kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen yaaje uddugol yogay jayɗeɗe leydi sénégal ɗi keptinaka wonande oɗo henna gouvernement temedde tati e ko fawi jayde kay oɗo saaha jomumen kala gonata koye foftorde mumen guddita jayɗele men ɗum ko caggal nde jagorɗo toppitiɗo on fannu woni Aliou Sall holliti hen ɗum ko caggal ɗi jayɗeli keptinaɗi ɗi keptinaka ɗi noon wonande fedde jayndiyankoɓe leydi sénégal hollitima wullitoyo
sudunya ware towndu leydi Sénégal sabu ɗum wona e sariya ko hunde hersinide ko wana ɗum konon ko pa hande o noddi batu keñoraɗo ɗum ko toon to galle jaydiyankoɓe ha tendiron ɓen jaydiyankoɓe ɓe gona heftinaɓe to banggue médiaji mum siftini mon laamu ngu holliti ma uddu o saaha kala kay wonande médiaji ɗi gona kettinaɗi e nder leydi ndi Sénégal suudu sarɗeji leydi Sénégal ñalawma janggo noddi ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɓen sarɗiyankoɓe maɓe ndar yeeso ɓen gungomu sarɗiyankoɓe woni Moustapha Diop mo ganduɗa oɗo saaha kala wutte teddugal mum woni koye merede e ittugol mum goɗɗo ko ndeyi Sali Dieng onne kadi janggo hakkude 15h 17h goto e mabɓe kala ma daro yeeso ngun goomu sarɗiyankoji ndi leydi ndi Sénégal AFP eɗen gandi ko landa ka ardino ɗum Moustapha Niass gonnoɗo horejo sur sarɗeji leydi Sénégal e laamu Macky Sall wakkitima wonde sawru gorle taw koye kaɗon landa holliti oɗo saaha o uddi hello dawrugol kala hankadine o toppitto ko gurdam makko no feewi o saaha noon wakki nduɗon sawru kay ko sarɗiyanke biteɗo Mbaye Dione on hande o lomti wonde o parti mo ganduɗa ko ɓoyɗo no feewi AFP nodere koye PS walla ni PDS jeheten ko ha toon to Bakkila ko tana musto waɗi toon to Gurel Bocara Samba ne tawe e nder commune mo Beele département de Bakel ko sukaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men hakkude Diarowo e duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi sappo e ɗiɗi kamɓe ɗiɗo kala jiidi yumo e baabo kala adi noon mayde ko Diarowo e duuɓi jeeɗiɗo waktuji seeɗa fawi hen rewi hen Diarowel e duuɓi sappo e ɗiɗi ɗum noon fiɗiɓe koko wiyete baajol leydi ɓene mbi ɗum dasori ɓene mbi ɗum mbarodi ɓene mbi ɗum boddi ko ɗum woni ko ŋatiɓe toon toke ɗe noon hawre ngabbi ɓe dutti koye safara fina tawa lelani noon kon mbasi hen pittani men jayde weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe nelde duwawa dendagal jinnaɓe makkon kala nde jomiraɗo lomtinta ko wurata waɗa ɗum nde sari aljanna illiyina to Touba wuro ngode hande o woni koye caɗele ndiyam no feewi to Mbacké Bari ha fayma Sance Cheikh Bara Bagdad Darou Minna nonne kadi Khayyar 1 Darou Maranana ɗi nokkuji kala mo jiiɗa kala jogui ko bidon ngaji beñuwaruji siwoji ene yiiloyo diƴƴe ha tenti noon ɗo ɗo nguleki diñi hen ɗo tan lebbi nayya maggal Touba o diwan kala jogui ko caɗele ndiyam no feewi to Kédougou haɓade kala ko fati e paludisme jeeyi sababu noon wonande gardiɗo Thiel Ɓally région de Kédougou kanko on biyeteɗo Aboubacry Mbaye wo holliti wonande kene tolno 160 walla mbiyen 160 ujunere ɓene mbiya Fabion ɓene mbiya Arkille ɗum woni ko jogori rokkire toon beele haɓade ɓowdi nde tawno kañum addata ɗi jontinoje walla ni ɗe pawle ɗe ganduɗa hande o ene jiya e nokku tataɓo gonɗo e didol boɗoyol toon to Kédougou gam teskede kewgol toon oɗo henna ñaw biyeteɗo paludisme simila ene tawi nder leydi ndi Sénégal jagga toon ko joomen sarataji ɗiɗi goto noon jaggano ko ñande 25 woni aljuma jawtuɗo ene jogui ken tolno e 150 kilogramme huuɗo bonko ko goɗɗo noon nanga ko hankkine jogui 150 kilogramme huuɗo yamba ko e nder balɗe 5 tan ken tolno e 350 walla mbiyen 370 kilo huuɗo bonko woni ko tetta e mabɓe oɗo saabe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe jeheten ko ton to Gulumbu toonne kadi jaggama toon suka Guinée Conakry najo biyeteɗo Alpha Diallo mo duuɓi 24 kanko noon wo dogi ko toon to Conakry Guinée o fano koto Dakar gam suuɗoyade ɗum ko caggal nde juuɗe makko moddi e yoɓade toon fittandu neɗɗo yiddemo dogde hawre noon police on waɗi kay ko wiyete police taw kadi ganduɗa ko faade dendal hakkude service leydi Sénégal kame leydi Guinée entrepelle ɓen tigui mbawi nangudemo to leydi Sénégal hande o noon omo tawi e juuɗe dadi ɓenɓe leydi Sénégal toon to région de Tambacounda o jagga ko toon ko biyeteɗo Bundu Furo ko toon wo nanga
ɓoyeta noon ma o nawte leydi makko beele wawa tottitede sériya leydi makko jeheten ko ton to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo ñalawma nayi ɓiijo hande o Daka mo Madina Gounass ene jokki demum Allah kala muɗum lulde alliyankore ene artani men eɗi ñalɗi musidɗo men Amadou Sambalo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. kaken wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tiraɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudima Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e Daka mo Madina Gounass guila Daka o jooɗi ha joni alhamdulillah min golleɗe kala e ndewi lawol hay caɗele gol teskaka hen wona to banggue courant wona to banggue ndiyam wona to banggue sécurité foof alhamdulillah min guila nde wuurga ha toon to Daka foof ene rewi lawol. Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi bandiraɓe julɓe en gara rewde Allah e jokkuɗen ɗam kono kadi eɓe kadi gollana ceerno nde wonno haalama caggue jamma ɗo jamma ɗo wonde guesa ceerno ba en foti gollede nde wonno ndungu ko yetti nde wonno ɗe rawno rawane guerte ɗo ene moƴƴi kadi wawa ratede wawa duppede fewne ha feewa kañum eɗe remano makkar ɗo. bandiraɓe julɓe kala subaka so pini juulama subaka ha gasi ha bato gasi e on saaha so jii Daka jo kaccitima e on saaha ɓennat ɗon guesa ceerno ɗo hakkude Daka o ko fodde kiloji 4 walla 2 tan ɓe koyɗe jarata ɓe ko otoji ɓe ko motoji kamɓe kala ɓe dawa toon ɓe jetto ɓe data ɗum ɓe pewde ɗum ɓe ceppo ɗum ɓe guitta daƴƴe ɗe duppi ha laaɓa fewna feewa wiya ha tisbar yoni bandiraɓe ko ƴeeŋa garta kadi ha jetto ɗo e Daka mo Gounass e jokkodiraɓe kamɓe bandiraɓe immiɓe Fouta immiɓe nokkuji kewɗi kujji ɗi ɗum ko ɓeydoro mabɓe ko weltere mabɓe nam ɓe gaari Daka rewde Allah e jokkuden ɗam e ƴewde moƴƴere ha joni kadi eɓe jokki ƴewde moƴƴere eɓen dawa toon e guesa ceerno gam tampande ceerno e warñude toon e walñande guesa ceerno kamɓe ka ɗum ko weltare mabɓe no feewi ko gañaari laabi ɗiɗi ɓe kodiri ɗum ko weltare kala hitande ɓe gaari kala nde ceerno wi dawol eɓe dawa toon ɓe golla ha nde Allah haaji foof ɓe garta kadi ɓe jetto e Daka ñoɓɓe ɓe jokka koye addunoɓe kadi machallah. Sar Abdoulaye Sarr bandal juɓe kala mo jiiɗa fof kene welti kono ene weeti ko e jokka en ɗam e bandum guila e nder Dakaji ɗi a yiyat mo ganduɗa ko ndesa ana wannuɓe yiide yindirde duuɓi e Daka Madina Gounass jewdira taw mbari yiide duuɓi taw majjodirino ɗum fof ko Daka saabi ɗum neɗɗo kadi majja guila duuɓi on saaha waɗe e communiqué e nder radio jamma Daka o alhamdulillah min joomum nana communiqué o yiilo banduɓe ha yiita jokkodiri en ɗam ɗum ko weltare mawde no feewi. Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambalo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe anduɗenima Sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi kewindi yimɓe e kala bangeji iwɓe e jokrinayi windere kala ɗon jeeten to galle Mouhamadou Ibrahima Sow mo ganduɗa hande o hoɓɓene kewi ɗon lappol hakkude Daka o kilométre uji 10 ɗon ɗo leggal Nasrullah a Sengiwi e nder leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie hanki o sifodiri e coopération mo leydi Chine mo mbiyata fondation chinois GX taw ko ɓen safroɓe to banggue guite nden sifande ko wallidde hewɓe taweteɓe yogay nokkuji joñiɗi e nder leydi Mauritanie ɗo ha hitande fanre woni 2026 ken toon ujunnaje ɗiɗo taw kadi ko joguiɓe caɗele guite ma mbaw safrede taw kadi koye ballodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Mauritanie Espagne ɓeydi jokkodiral ko fate nden kay kisala wonande keeri maaje kono kadi haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol ɗum ko caggal on délégation mo leydi Mauritanie taw kadi ardiɗoma ko directeur délégation de la directeur général de la sécurité mo mbiyata Fadili Wuldunadji ene yaade sete timmuɗo no feewi hakkude men nandu mum toon to leydi Espagne sifande ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Ahmed Wuld Cheikh Al Qaswani walla wi Mohamed Cheikh Al Qaswani hoorejo leydi joɗodima e jagorɗo kono mo leydi Sénégal woni général Biram Dioba ene yaade général majeur Mbaye Cissé ɓe mbawi jaɓɓede toon jaɓɓiɓe toon ko nanɗoli mabɓe kala ɓe joɗodima e mawɗo leydi gam yettinde calminali giwɗe hoorejo leydi Sénégal kono kadi ko ɓeydude tekkinde nden kay kisala
e jokkondiral to banggue nden ka hakkunde leyɗele ɗiɗe woni leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kanko on jagorɗo kono o omo yaadi e jagorɗo ndema kame gaynaka mo leydi Sénégal woni Mabouba Diam on noon wawi joddodade nande muɗum woni jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie on jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o foti Mauritanie ma ɗoftu Sénégal ha hebde layyaji mum timmuɗi taw ko jawɗi payidindi taw kadi ma wone nden kay kisala no aadori wadde kala hitande leydi ndi Sénégal so tawi yeehi ha saaha o ɓattima wonande jagorɗo mo leydi Sénégal ne wowi yilloyade toon to Mauritanie ha tamali kala gam uddide keeri mum udditana ɓen joomen jawɗele mbawa addude kay jen jawɗele layyaji e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko hanki o toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie hanki waɗi toɗɗale kewɗe no feewi ɗum ko toon to galle lamorgo to o toɗɗima o biyeteɗo Bakay Wuldu Abdel Maliki o toɗɗima noon koye poste woni président de la commission nationale des droits de l'homme o lomti ko Ahmed Salem Wulbou Bayni ɗum ne kadi o toɗɗaka goto mo toɗɗiɗa e on gardiɗo mécanisme haɓade ko fate banggue lefte e fodde neɗɗo e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen ha joni hoorejo leydi ndi Mauritanie hanki o Mohamed Cheikh Al Ghazouani fawi tuufere mum ɗum noon ko mahade nokku mo ganduɗa kuɓɓam leydi ndi milliard uji tati koppareji ɗuguye kay woni ko wanjete en ma woni capanɗe jeetati e 1 million koppareji dollar capanɗe jeegom mégawatt ɗo tan e lebbi 16 woni ko jogori mahade ɗeɗon gueɗe kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to Guinée Bissau wonande gardiɗo koninkoɓe leydi ndi waɗi erango mum jertinde ɓen koninkoɓe leydi ndi nden to toon feewi jogade armeji taw alda e yamirore gam jertindeɓe guila to banggue pollugol le fullamu ha e addude dillere kame fitina kala ɗon ɗo joofa peɗeli yogay landaji lundo o saaha wona yimɓe yahoɓe koyɗe ɗe ganduɗa ɗe nadda jaam e nder leydi ndi o holliti kala hen keɓɗo haalis e ɓen dawriyankoɓe ha wine waɗa ko fewani ko satti ko ɓuuri musde ma faw e dow muɗum ko waɗa ɗum kono ñande 25 lewru avril wonno ko aljuma jawtuɗo hen o yogay dawriyankoɓe ɓe leydi Guinée Bissau taw tawi to leydi France mbaɗi toon jonde mumen gam yurnitade caɗele teskaɗe o saaha e dawrugol leydi Guinée Bissau to leydi Mali yontere duule ɓesɗe ma ɓatto ndiɗo hen leydi ndi ganduɗa holliti ɗum wonande kay ko ñalɗi lulanodi toon to Bamako yurnitade wonande ɓoyata to ɓolima jippo 27 ko hanki wonno ha fayma ɗiɗi lewru me fanduɗo hen ndu to ɓooli ma jippo yogay nokkuji leydi Mali ko wayno Bamako e nder région de Sikasso fayma Bougouni Diouyla Kitta Kulikoro noon kadi Kucala Ségou Sana hayɗi nokkuji kala kekuji keddiɗi kala ma higgu kame duule kewɗe kay ɓesɗe ma teske hen gam teskede hitandi kande ne gasa ndungu ngu ma yaw arde kono kadi ma wat toɓo kam e keneli kala muɗum keddoɗen koye leydi Mali armée leydi Mali fama ɓe kolliti toon to nogo ɓireɗo Seba Bougou noon tawete koye nder selke mo jeema toon noɗen gandi worɓe jogitiɓe armée ji janino toon no caggal noon hewɓe noon dañino dogde nokkuji mumen ko waɗa ɗum ko noon armée leydi ndi holliti ɓe jooɓima ken tolno e 21 fittandu taw ko ɓen tumaɓe e ɗiɗon janguji fandare armée leydi ndi o saaha ko ɓeydude darde mum tinde no feewi beele ɓen dogɓe ɗin diwnuji mbawa artude taw koye koɗoje mumen Mouhamed Tarawore woni inde makko kanko woni gardiɗo parti alternative pour le Mali kamde woni ɓenndinaɗo to kasso ɗum ko caggal nde o nanga hanki o wedduyama toon to kasso mo Diouyla wonno guilno gase joyi ndu lewru woni aljuma jawtuɗo e no ɓenndinama toon to kasso mo Diouyla ɗum noon ko habrudemo yogay kabaruji ɗi gonɗani taw kadi ɗin fati koye koninkoɓe armée leydi ndi golodiral hakkude mumen e leydi Russie ko ɗum jeeyi sababu noon o saha mo tawe e ɗin cuuɗi niɓɓi no feewi ko fate hejo wonande groupe jihadiste en
nottotoɓe jim teskama o saha ɓeyde gola sembe maɓɓe no feewi e nder région de kaya ha fenma yoga e nokkuji kala o saha noon ene wonana kulhuli no feewi leydi Mauritanie kame leydi Sénégal hollitiri noon ko jayde wiyetede Timbuktu ɓe garti hen noon e jaajgol no feewi wonande oɗo saha kay teskedeɓe ɓeydugol sembe maɓɓe e battaji ɗi keeri leydi Mauritanie kame leydi Sénégal kala e nder région de Kayi ngam teskede oɗon sifa no feewi ɗum uddi kumpital men e nder leydi Mali paɗena ko ton to leydi Guinée Conakry jaydi yanke biyeteɗo Toumani Camara oɗo saha jayde mum site mum kabaru yowama pour lebbi tati kanko kadi o yowama lebbi tati yowimo noon ko catal tambigal ko fati gueɗe cakteteɗe guilay humpito ha e jewte kala ɗum noon ko caggal société goto mo joofi noppi ɗeeli hollitama noon wonande haalande nde o haali toon nde wona haalande gonɗude no feewi ɗum jeeyi sababu noon uddede oɗon fannu sappo e ɗiɗi sappo e tati ndu lewru eɗen gandi won auto convoi joguinoɗo haalis nawowo ken tolno no gasi 1 milliard franc guinéen kañum yanano hakkude Mamou e Kinja ko worɓe jogitiɓe janno e oɗon auto mobbi haalis gonoɗen kala nawi ko ɗum ko hanki o police mo sirali on fawi juuɗe hewɓe kay taw ganduɗa ko tuumaɓe e oɗon sifa chef de police mo leydi Guinée holliti anda noon so tawi gandi mawdi kay yandodi e oɗon convoi en hen tawa kono ɗo saaɓe goni koye loskoji ɓurɗi luggidde no feewi to leydi Côte d'Ivoire jagoɗo ñawoje rendo ngo hanki waɗi conférence muɗum o arti noon ko fate banggue katgol jeeyede e liste électorale wonande Tidiane Thiam mo ganduɗa kam woni kay cuɓanoɗo yo arde parti PDCI beele jeeye e sumgoji no gasi 5 octobre nde ɗo hen hitande o holliti on wona jibinande leydi Côte d'Ivoire jibina ko toon to leydi France kono kan haala kay hewɓe hen yaadiɓe Tidiane Thiam purƴini ɗum ɓe kolliti maɓe gollit ɗo ɓuuri tawde beele on wawa jeeyede e doggol sumgoji leydi ndi ɓe kolliti démocratie leydi ndi ne ɓeydi tan yatirde caggal no feewi to Burkina Faso yontere pewjale pollugol laamu Tarawore addi o saha fayre mawde e nder Wagadugu wonande kay officier ji kewɗi noddunoɗi nden yewtere kolliti nottata ko ngam o saha bonnede ƴiƴam mumen e kala saha wiyede kuddata walla pewjugol walla naggama ene addi hande fayre mawde e nder laamorgo leydi ndi Burkina Faso to Nigéria ko ene tolno e nogas e jeegomo taw kadi ko neɗɗo hen jeegomo ko sukaɓe rewɓe nayo 16 ko worɓe wonnoɓe camion e nder état de Borno ko kamɓe jaɓɓi mine artisanal ɗum woni ko fetti kamɓe kala mbasi en pittali mabɓe yaltin ɗum noon ko autorité ji militaire ɓe kolliti tuufi ɗum ko ɓen joguitiɓe armée ji e nder état mo Borno mo ganduɗa ɓurɗo hewde janguji no feewi joolam jaɓeri to leydi France on jewinoɗo fittande suka malinajo nottotoɗo Aboubacry Cissé nangganoɗo toon to Italie kanko on suka o holliti ala kala ko mettinani l'islam o ala goƴa o alda caɗele e l'islam kono o haalani ko jeeyi sababu o yooɓi fittandu o suka malinajo leydi France e rima Tel Aviv ko laamorgo leydi Israël nde dartinta ɗi wargoji bonɗiɗi waɗata faade Gazawi naaɓe holliti ɗum noon ko porte parole gouvernement mo leydi France ɗum ko ñalawma hanki o Russie Vladimir Poutine holliti ma dartin jeyge balɗe tati woni jeetati ha faynma 10 lewru fandu ndo ɗum noon ko yidde wadde manditare kala hitande ɓe gowno wadde ngam mawninde polgu maɓɓe faade Allemagne nden haare bonde wannode ko waɗa ɗum ko noon Donald Trump horeji leydi Amérique holliti kañum yiɗa wonande kay dartingol jeyge balɗe tati fandare mum ko yo jeyge darto ha laaɓa hakkude leydi Russie kame Ukraine horeji leydi Russie Vladimir Poutine ngol lawol de laɓɓitini ha laaɓi wonande kay tawede koninkoɓe leydi Corée du Nord e nder leydi mum wallidde armée leydi mum habde Ukraine ɗon hankiɗo yettiɓe wo jaari Pyongyang wonande kay ballal ngal walliti leydi Russie omo heptin ɗuma
no feewi hakkunde fitinaji bannoɗe indiyankoɓe kame pakistanaɓe ha ganduɗa pakistanaɓe wurɓe leydi inde dokka yontere yo jaltu leydi ndi ko hande gasat ɗo henna ɗo tekkere luɓata hakkunde new delhi kame islamabad hande o hewɓe pakistanaɓe taweteɓe leydi inde puɗɗima haɓɓude bagasuji men gam yaltude leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena